assalamu alaikum bandiraɓe yeewiyankoɓe e habrede Pidi TV tewteɓe nder e bawoleydi kala jamal wale mon adi bil adi salade adi ɓuuri firtudade min gartiɗo e rewindu jayndeji mon no Pidi TV wowirno mon kala e subaka humpi ɗon ko fine Sénégal kono kadi ko holko jayndeji leydi ndi gadi kala e subaka hande noon ko fartangue to amen kono kadi fartangue min andi to noon saabu min gardi hande e ceerno amen nde won noon ko minen kewno hedde oto banggue o heeɗo oɗo banggue walla min keeɗo oto banggue taw ala ɗo hande noon Allah hokki min oɗon fartangue daraɗo ɗo e plateau taw mondo walla min jetti Allah no fewi no fewi no fewi nde won noon kala ko yiya hen ko kanko so gabri tigui yoɗi ko yimmo jagge balaɓe on paami tigui ko gorko mo juuli Amadou Moussa an no wowirno aadi makko e pulagu bisimilla moon Amadou Moussa ko noon tigui Moussa salminama salmitama no fewi kadi a ñaganama Allah moƴƴere machallah fartangue walla mbiyen weltare nde ko rendade sikki ala dardade maɗo ko habrude bandiraɓe tan inchallah ma en jiitu banimen debbo hono mo ganduɗa ko jeenam ndongo no kewi wiide debbo mo jumdonde ma sénateur Goural Maysa Ali omo selli inchallahu rabbi mawo artu ɗo janggo ina haasi tigui so jomiraɗo o ñaawi kono ɗum Moussa ko weltanade mo no fewi kono kadi weltanade yeeɓiyankoɓe meɗen ɓe ganduɗa ina nder kono kadi caggal leydi Sénégal suuɓiɓe ayawo Pidi TV gam humpitade eɗen mbiyaɓe tan no kewɗen wiide kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam rahmatullah taala wa barakatuhu noon tigui on jiyanɗo jeenama ndongo mais mo ar saabu yettonde ko waɗa nil ko changere watte ñaw dartoɗo ko noon tigui Amadou Moussa holko ɓuuri tentude nder jeyde hande Moussa ene jeeya ko ɓuuri tengtude wayno ko oɗo rafi coronavirus jokkuɗo leydi muɗum ɗo e leydi men Sénégal walla mbiyen jokkuɗo laygol muɗum ɗo e nder leydi men Sénégal o saaha noon ko saahaji peeje hay ko nandi hen kono kadi ina tawe hen gueɗe goɗɗe mbadi certude ko wayno dawrugol kono kadi e gueɗe ha joni nanduɗe hen foof de jayde ɗi pini dawi on fannu kona ɗum caggal roɓino men jayndeji ma en jaa ha toon to rawda woni tan toon to mosqué omarien woni juma Cheikh Oumar Fouti Tall gonɗo e Dakar eɗen gandi juma o tigui ko hanki o heela gam matademo e mbadi gondi e sifa goɗɗo ɗum ni ina wayno ko dahaɗo laaɓa jangu tade woni ko an équipe Pidi TV yano toon hanki wadde ma en garten ko ɓuuri yajji so Allahu lamɗo jeeɓi ko noon tigui ko toon tigui uddata woni feede vert kono kayya gudditira hande koye jayde Vox Populi ko noon tigui Moussa nden jayde wi ko boros Covid 19 holpeeje walla hol tan ko Sénégal woni e wadde oɗo saha hande beele kay ina yalta e oɗo boros coronavirus kono ɗum caggal ɗen peeje arde tawi ko nguɗo gomo witego hoto BPE kañum kam waɗi tigui ha joni peeje muɗum ko tolni e jeetati manam pelliti jeetati gam kay ɗen ɗon mbaɗe beele Sénégal ina foola e ndeɗo haare nde woni to banggue boros Covid 19 kono ɗum ina tawe hen konngudi docteur Assane Diop mo ganduɗa kan woni hoorejo du syndicat des pharmaciens privés du Sénégal kanko de suttiɗo konngudi so wiide wonde ene wayno caɗele goɗɗe ene goodi so tawi kay en keeɓi oɗo vaccin saabu en ngala hay ko nokku mo ganduɗa ko ɓuuɓɗo gam wawde ha joni moftude on ɗon vaccin mo ganduɗa ina noddi ko tolni e moins 70 ou 80 degré no wiide hono no wiiri kanko mo ganduɗa ko docteur Assane ko noon tigui jayde enquête nden ɗon jayde ari ko yetti on ɗon vaccin mo oɗo saha hande gonɗo e miijede gam etade folde on ɗon rafi coronavirus ɓe mbi tan de o saha hande mo gonɗen wona ko e golle kono kadi e peeje hay ko nandi hen e on tuma noon hawri de ko hakkillaji ɗi ina kay ɗeeɓi tundude no fewi ha tengti hol tan mo leydi men hol tan mo vaccin leydi men Sénégal foti ƴettude kono kadi ɗum hawri ko chef d'état ɗi ganduɗa ɗi kay ko Afrique wabiɓe to banggue hono CEDEAO ina kaali walla mbiyen moni kala ne ƴetti peeje hollirde wonde de ɓe mbaɗi commandé ko tolni 1.4 million to banggue dose e ɗin vaccin aji kono tan de ɓe garti e miijoji jogaɗi to banggue oɗo vaccin hono Anglo Suède biteɗo AstraZeneca e mo Amérique naɓe Moderna kam e biteɗo ha joni hono Pfizer BioNTech foof tan de ɓe kolliti wonde oɗo saha hande ina miije gam etade addude ɗum ɗo e dunde Afrique beele Covid ina yalta leyɗele ɗe ha tengti e ɗo e dunde Afrique ko noon tigui jaɓanen jayde las nden ɗon jayde arti e boros Covid 19 kono koye fannu goɗɗo natalo mo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo gorko mbo Bokke Dialluɓe no kewɗa wiide mo e kala saaha kanko noon ina wayno ɓe mbaɗi natal makko hollirde wonde golle ɗe de ina mantini ha tengti e saaha gonaɗo e boros Covid 19 haɗani de leydi men Sénégal ina wayno yalti hen no moƴƴi saabu de ko tolni 7,5 milliards e copreje CFA ɗum woni ko ummiri en toon to caggal leydi nanna ɗo tigui e ko yewti e to banggue gollorɗo leydi ndi ɗum noon ɓe mbi tan de ko économie leydi Sénégal
Sénégal ne wayno ɓuttiɗi walla mbiyen yaaji tawi noon haysono tawi mboros covid-19 ina wonno ɗo e hitande mayinde goɗɗum ko tawete hen ene wayno ko Tana Baddo toon to palais de la justice ɓe kolliti wonde ko maître Oumar Diallo kañum ina wayno hawri e ladial tawi rewɗa ɗon koko wiyete hono malaise ko noon tigui Diayde les Échos nden ɗon Diayde arti e fannu goɗɗo e subaka hande o caggal nde o nangga o tuma e wargo oɗo biteɗo hono Mouhamed Cissé on ɗon noon ko ɓiɗɗo Amérique naajo ɗum wonno ko toon to Kaolack hitande mayinde on ɗon jaggade tuma e gonɗon wargo wiyete ko Amadou Ka ɓe kolliti wonde ko hawri e ladial e dumbirdu ɗum ɗon noon ko sahande o yinno tigui e dogde ɓoccitade e yaltandu on ɗon kaso eɓe garta noon holtanno waɗi ɗum ko caggal ndewo o ha joni suuɗi ɓen gardannoɓe onon kaso o ngawli e on ɗon mur kono tan nde ɓen ɗon jiimo mbimo yo jippo alay saago o sali e on tuma noon o diwi o ardi hoore ko ɗon o wasi fittandu kono ɗum ina tawe hen dawrugol caggal nde goomu ñolanka tuumi ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe landa parti démocratique sénégalais ne wayno kay wadde bloqué on saisine moɓe jinno wadde toon to conseil constitutionnel e on tuma noon ɓen libre ɗi woni wabiɓe on ɗon e gunɗon e on ɗon landa jaafoɗon kañum de ene wayno arti e riwtude ɗin konnguɗi on ganduɗa ko Tousé Manga joopi tan e fanno ko député Abdou Bara Dolly kono kadi Lamine Ba kañum de ha joni joopi peɗeli gunɗon goomu witegu ñolanka e on tuma noon ñolanka e hoore muɗum ayno wayno de o saha hande ɓe kolliti wonde nana e tabal ngam fewjude hono ko yewti e goomu wongu foof de ne tawe e hello nayyi e nde Diayde les Échos quotidien le quotidien nden ɗon Diayde arti ko yewti e koppereje ɓe mbi tan de ene wayno ko ha joni fawde ɗe koppereje ganduɗa ɗe ko poɗɗe lomtade franc CFA woni écho ɓe mbi tan de ko mauvaise écho de la CEDEAO ɗum ko caggal nde teska oɗo saaha mo kalaten guila tan nde wiya ɗe koppereje franc CFA ma jaa koppereje mbiteɗo euro ngara lomto ha ɗo ala hen taw ko ɓoosi ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbaɗi ko natal omo ganduɗa ko Mouhamadou Buhari mo leydi Nigéria emo ganduɗa Alassane Dramane Ouattara mo leydi Côte d'Ivoire e hoore leydi Sénégal woni Macky Sall kono ɗum ɗo ɓe mbi tan de ko état ɗi woni laamuɗi ɗi ha wasa hande ina kay ha joni en jiddodiri e to banggue critére woni tan miijoji koko pecci e fanno o ɗin ko guuɗi jaaji ne tawe e hello jeegom e nde Diayde e hono le quotidien ko noon tigui Diayde guindirne le soleil nden ɗon ne heddima ɗo e wuuro lamoroko ngo Dakar ɗum ɗon ɓe mbi tan de ko dispositif uji keesi manam tan peeje pelliti kono kadi kabirɗe kese ɗe police leydi men Sénégal ɗum jeeyi sababu noon ɗum ɗon arno ko haɓade ko witi ko e circulation woni yaaha garta ɗo e wuuro lamoroko ngo ɓe mbi tan noon ko Dakar ɗe ɗi tima oɗo saha hande wuuro ngo ina kay fofo no moƴƴi ɗum ko caggal nde police ha joni daari darde mantiniɗe gam etade hoybinde on ɗon circulation ha tengti toon to Dakar nder nderi muɗum woni cœur de Dakar Diayde stade ko noon tigi Moussa nden heewi uddude kala subaka nden noon Diayde ne wayno yeehi ko toon to Italie arti e ko yewti e coupe d'Italie ɗum ko hakkude pottital Inter de Milan e AC Milan ɗum ko hande sanga 19h kippuji ganduɗa kañumen ndendi e stade goto ɓe mbaɗi noon ko Nat Ibrahimovic somo ganduɗa ko Romelu Lukaku ɗum noon ko hollirde wonde on derby de ko paɗaɗo no fewi ɓe mbi tan ko derby en quart kono ɗum ene tawe hen toon to Chelsea caggal nde o ronki ƴellidde on club kanko mo ganduɗa ko Lampard noon o riwama ina ɗaminana lomto makko o ganduɗa biteɗo hono Thomas Tuchel gonnoɗo keblinowo kippumbo Paris Saint-Germain ne wayno Moussa ko ɗum ɗo wonno ko tongunɗen e kelle gadane oɗo subaka ko noon tigui golle ma jooɗi peewi gorko mo juuli Hammadou Hunare Amadou Moussa an golle ma jooɗi peewi wono noon tigui bandiraɓe fuutankoɓe walla men bandiraɓe yeewoyankoɓe aya habrede Pin TV mone mabɓe kala humpitima andi tigui Diayde e leydi piniri ko amma ɗum ko hanki wonno 25 janvier ene tenti kadi oɗon ziara oumarienne annuelle kono kadi wonno ganduɗa ko 25 janvier 1980 pittali foof walla mbiyen haqqillaji kala en duto oɗon ceernal sernaɓe waliyel waliyaɓe ceerno Saydou Nourou Tall ko hanki tigui woni duuɓi 50 ko on jeyaɗo Allah yaltuno aduna ene sikka walla mbiyen ene anda tigui bandiraɓe yiiɓen ko ɓawi habrede Pin TV gandina ɗum déjà par ce que on gartini an Dieynaba Ndongo kono amma ɗum ko délégation mawɗo ummiɗo e Pin TV yeehi toon saabu hanki tigui fonno wonde oɗon ziyara kono kay gonka covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal saabi waylogol oɗon alhaali ceerno Madani Tall jooɗima tigui wasima bandiraɓe ko heewi kono kadi o haali ko heewi saabu tigui gonka covid 19 hokkani tigui fartagui ziyara o yuɓinede Amadou Moussa no hannirta ni kono kadi hanki kadi woni délabrement ittugol démolition juma oumarienne woni kay kelgol oɗon juma heewa kay cikki ko woni gueɗe goɗɗe kono kay ko oɗon juma e oɗo saaha omo manki tigui sembude woni sababu kay guittugol makko kono kay ko coup milliard uji kewɗi mbaɗa hen Amadou Moussa martu hen ko noon tigui Moussa no mbiɗani ko noon eɗen gandi juma o ɓooyi presque ko tolni e duuɓi 50 nayyi ko darino ɗum ɗon noon hande ne yino ni
wonde won petti gonde hen ene gasa so tawi ko mango wonno ko moƴƴani walla nokku mo wonno sabu eɗen gandi ne ɓadi ko wiyete gueej e on tuma noon on jeehin toon hanki on jaade délégation Pindi TV on ɗon juma mo kalɗa ko hanki tigui fuɗɗi helede tawi noon no mbiɗen ni o duumima ko tolni e duuɓi 40 e on tuma noon jaaru pewnitgol on ɗon juma tawi koye mbadi gondi e yeeso heeso ene jaari ko tolni e ujunna e temedde mbiyen e milliard uji 7 e koppeje e meɗen CFA tawi noon golle ɗe ma duuma ko tolni hitande lebbi 6 woni lebbi 18 e on tuma ala no batten so wona hettade biteɗo Mamadou Dia mo ganduɗa kam tigui ardi golle pewnitgol on ɗon juma kettorɗenmo ko e micro Oumar Mamadou Sow. Diraɓe min calmi noon oɗon gandi ko hande ko 25 lewru janvier hawri e duuɓi 40 duttugol ceerno men gardiɗo men ceerno Seydou Nour Tall. Hande aussi ziyara meɗen hitande mbaɗannoɗen ɗo foof fonno kadi fuɗɗade kono oɗon gandi e bawde Allah ɗo gonɗen joni o mawɗo men gardiɗo men o khalif galle ceerno Muntaga woni ceerno Madani Tall e yamirore muɗum yante yamirore laamu ngu ziyara o lelnama waɗa tan ko hunde nde ganduɗa ene mantina ñalawma o on jii ɗum to nder résidence to addi min ɗo ko fuɗɗade mahateri juma Cheikh Oumar fuɗɗade nde idoto ko helde so helama ko woni ɗo ko ha haljitama nden noon wawa hankadi étudaji kala ko foti jangede hen foof no holno huɓere nde lelorto holno nde marete oɗon gandi kande huɓere hesere nde kañum abboto ko banggue ñaamo ma naate nder stade to par ce que en dañi noon métre uji carré ujunnaji 3 ɗi ganduɗa ko mawɗo leydi ndi hokki ɗum galle o ɗum noon eɗen jakori mawen dañ ɗo espace timmuɗo pewɗo ɓurɗo kadi yodde eko wonno ɗo ko ha tolno e dimension Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko ganduɗa ko mosquée de référence waɗate ɗo henne e nokku o ɗum noon min puɗɗima helde ko ma continue helede minereji ɗi ma keele ko woni important tan ko gandon ene wayno joni liggey o so fuɗɗima ma wonoy lebbi 15 ha lebbi 18 kono eɗen jakori ene wawi jasde ɗum to koppareje ene wayno devis ji ɗi darnaka taw automatiquement ko kalanmi on foof ko estimation koko hiisa o noon ene wayno joni ma yetto e hedde milliard uji 7 kono alhamdoulillahi rabbil alamina en sen puɗɗima ma Allah wallu en taw en dartinta liggey o yaha ha ñande yen tawtore enen pop ñande wiyete ngare eɗen uddita kono noon tigi Moussa ene wayno mo kettiɗen o ko kañum tigi woni chef du projet gam pewnitgol oɗon juma no mbiɗen ni tawi jaaru muɗum ko milliard uji 7 e koppareje CFA golle ɗe ma duuma hitande e lebbi 6 kono tigi golle ɗe ma duuma hitande e lebbi 6 no haaliri kanko jeeyaɓe ahbaɓe Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko noon tigi ziyara o ganduɗa kay yuɓɓinaka e oɗo saaha hikka kono kay ko gonko oɗon covid 19 saabu so jaam ala jama juuletake noon tigi pulago wi ko noon tigi pular wi ha joni noon en jokka saabu tigi en garti hen no fewi e mbadi huftidinde en mbaɗino galle o ganduɗa ko jewte en mbaɗino toon kadi ko ganduɗa ko woni yimɓe toharma Amadou Moussa Tall ma yimɓe jimuro e hobrede Pindi TV o arti hol gonɗo oɗon ceerno Seydou Nour Tall saabu ko weltare kono kadi ma yimɓe ɓeydo andude hol gonɗo o ganduɗa ko oɗon ceerno Seydou Nour Tall e portrait mo mbannoɗa mo holiyo bon ko hunde nde ganduɗa ma yaaj ko losko wonata hen Amadou Moussa ene wayno ko ɗum ɗo tigui wonno ko gaddan bandiraɓe robindu jayde je oɗo suba tigui Moussa ko noon harima uddu tan ko etade ha joni haalde hen saabu eɗen gandi mbaɗno ceerno Seydou Nourou Tall kono kadi so tawi yeehi ha heeɓi ɗo hen e oɗo galle mo ganduɗa ko galle taltaɓe eɗen gandi hande so wiyama diine l'islam so wiyama ha joni lawol Cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ɗo e dunde Afrique alay saago mbiya Cheikh Oumar Foutiyou Tall tende kadi Cheikh Oumar Foutiyou Tall tani hono tani mu en nanɗo ene ɗo tigui goɗɗani en ene jokki e gonɗon feelo ene mbaɗa gueɗe matini to banggue diine l'islam wadde so tawi ɗum ɗon heedi eɗen gandi so wonani ni oɗo mboros coronavirus mo kalɗa oɗo saaha mo gonɗen tuggude hanki ha nangui janggo tawata koye ziyara o wona kono kadi Allah e poɗoji muɗum
ɗum donc ñagoɗen tan jomiraɗo joom baɗe bawɗe ko o yataw ni e mbiyen yataw tan ɗo e hitande fande yataw on brosse yalti kono kadi ene wayno yimɓeɓe mbawa ha joni ruttade e on ɗon ziyara mbawa kadi yuɓɓinde ɗum no hannirta ni Moussa ko noon tigui ɗum no tigui wonno komin gaddatno on subaka Allah jarama gorko mo Juli Samba Mal Jeeri no gomi widemo ceernam ko noon tigui wowirno saabu kala ko daña hen ko kanko saabi kala ko yiya hen ko kanko saabi walla so mbawka ari sey ko kanko wona manor noon ko haalde no woori ko ɗum no tigui wonno komin gaddat noon yo Allah hokku en yiide subaka taw ko ganduɗa ko jeeɗamo ndongo o inde noon sansama yettode nde sansama wattama ñang mo artuɗo o daro o yaade mon revenu Diayndeji Allah jarama on jarama musidɓe fulɓe yiiɓe ko ɓe a yaw habride Pindi TV